nela dala sallallahu ta'ala sallam mom heblo mbi den o hebli mo fari o fewni je mo dari mo hono way ko ni nela sallallahu alaihi wasallam sagada cemi semilo mo nyamtaani yaramum dardaro o sifotaaki dabo sifotaaki njol kono kala gol ko sawndido buri dum laala gol hore holludi ko buri bi der de ko no fodda fu o beydo don sed hore mawndi lebi chukudi baleji kurum jeesadi jartaadi wada sa karli no pamaro hajuni sorfi goddo ide hore kala do njida nela dala o mo jogi yeso de daro gal e cioccor gal e butil lati e butil finu e mecheke e pakayel toksel ina pos mako kanko wite man gentlemani I'm sorry hay god nganda ne mako I'm sorry no english nela dala sallallahu taala wasallam mbiden hore sukkuni lebi jeesadi jaataadi baleji kurum lebi gonde hore di ko lebi ujunnaaji sappo e goo e temedere lebi tati dum woni hore nela dal ko hedde bandu ndu ko ujunnaaji jeenayi e lebi capantati e jeegom saade ndini fof lebon ko woni nela dal sallallahu alaihi wasallam hore ha koyde hawta ko lebi ujunnaaji nogas e goo e temedere capantati e lebi jeenayi duubi capandi jeegom e tati adan wi makko ko lebi jeenayi jeegom e hore tati e waari non futi nela dal sallallahu alaihi wasallam tinde towde ni jalbudo yeso nela sallallahu alaihi wasallam cewdo gemeneji nela sallallahu taala alaihi wasallam bamtido popol hinere battinuru do cholli gete sabu mojjude mbadi so hinere nakima mbadi boni gete goddo nirtu so weti jawa yimbe nela dal sallallahu taala alaihi wasallam kewdo lebi way way ko nyamam mo dow ko di tati sil e popiere sur sil mawdi di ngoni dow nyamam mo dow nyamam bo les jaajo daneri yitere jaajo baleri yitere nela sallallahu alaihi wasallam bamtido popol hinere mbiden nela do sallallahu taala alaihi wasallam jaajo chekol hunuko e lembaro tatta nela do sallallahu taala alaihi wasallam toni buti gomsi ko moyni baleji ni elle tupido ñiije kerle ni cawde carnge dabbe daneje elle cettaade jom yelde dow solani ko non fudri nela do sallallahu taala alaihi wasallam laptudo demgal urdo hendu ko kanko tan dañi so mosi ñiije chapan tati didi de fo njalta goddo waawa wadde sona ngappu nela do sallallahu taala alaihi wasallam takudi cewndi njurtindi baleri kurum elle chokandi ko mosata buri hewde ko jalata nela do sallallahu taala alaihi wasallam cukkudo wabre ware pamaro mustas nela sallallahu alaihi wasallam bamtido leggal dande natudo hulguma kefido genul nela do sallallahu taala alaihi wasallam mawdo nofru beldo nofru jodoto no doy leydi wi asman wotina hani ottude ala ton lende men sallallahu wana malaika na dari hen sujjan yalla wala dari ni wi allah akbar bamtido sawtawol beldo dande nela dal sallallahu taala alaihi wasallam towdo walabo tekkudo siemde utto folonaji juddo korlal jungo mercitido radoy dadi hay hunde hen yaltani jaajo newde daado newde juddo pedeli juude gulle pedeli dina badi dukkeji daiman dukkeji lebi daiman cegineji koltade ina winda jungo e baraa ko min fo selat soklani winda neta nela sallallahu alaihi wasallam walabo makko to bangi nano hettere tew ina don ina bamti seeda ina foti e ɓoccuwonde fondu wiyama na manki ɗum no ɗum way fof no waɗi toɓɓel ɓalewel mbiyeten mbaalu allah no ɗum way fof leeɓi daɓɓi tekkuɗi ina puɗina taari ɗum ha hawri ina waɗi tampon tampon allah koko winda holko winda hen winda hen ko ɗum bahin bahin tawajja haysu shita innaka mansura taare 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 huccu kala ɗo mbelɗa ka ballaɗo kala jiɗi ɗum ɓanɗum harmi jeggo ɗum salmanul farisi yiɗotono ñande are makko puɗa mbi o holi ɗum nela dal sallallahu taala alaihi wasallam potido bido lay wuraki nano wuraki nyamo elle ka sajja bin dulari tandarma fertandi nela dal sallallahu taala alaihi wasallam wana butu gufu gafaji dum noddi puyndam wana cewngel karli ngel dum noddi joti wana bodebel boltel wiye fuñen wana balibel kurum wiye dikru howare la
bayda danejo tal musa bun jillu dum bodeen gorko paydo kaado mo manka ka depas nila dalla sallallahu taala alaihi wasallam jaajo beccani pamaro endi jom sarraba lebi mawdina pude beccede ha tari wuddu e lesim jofo borodi ne lelti bangaji didi fuf daddo golli mobido redu pamaro wuddu tajido dadordi la sakakum wala diddu o wana molfo mbien koyde dendude o wana perlo mbien gasno la loy wobi ala fodo wuri jaajo koyngal mawdo koyngal juudo pedeli koyde pamaru tew tepere towdo kolngil nela dal sallallahu alaihi wasallam hebi ma dari ma fami fewni tima loti may biri jam jam saligima tari ma kabul labi jeedidi takki beccu ma damal wi multazam duawuna jabe do.